Woni yiɗde meɗen ko jannginoowo keɓtinaaɗo jaŋde, baawɗo jannginde, tawa ko joɓeteeɗo, koɗoowo, jogoo ndiyam, jogoo jeyngol, jogoo wellitaare, jogoo weytaare, hono no jannginooɓe ɗemɗe goɗɗe ɗe mbayi ni. Waɗde noon, ko fartaŋŋe mawde tan wiyde Farba Ngom jooɗiima yeeso duɗal Pulaar Agnam Yeroyaaɓe. Ɗum noon, denndaangal banndiraaɓe Agnam Yeroyaaɓe, faandaare mon yettiima. En mbiyno buuɗel ñaaki ɓuri cengalal buubi. Sen ndenti, en ndariima, en ngoni neɗɗo gooto, huunde fof ma taw en ɗo. Ɗo ɗo njooɗiɗen hannde, ɗo ɗo njooɗiɗen hannde, mi wiyiino, hanki wonnoo ko laam tooro, hannde wonti laam ngenndi. Farba hannde ko min gawlo. Waɗi noon, neɗɗo fof, so a yiiliima mo ɗo woni ɗo tan, njiitaa mo. Ko min noddata ko noon, wonaa minen njeyi, ko enen ndenndi. Ko enen ndenndi. A waɗii ko mbinoɗaa, a nootiima min. Hannde hay huunde alaa ko min mbaawi. Min ñaagaaki ma e batte. Min ngari tan ko hollude ma ko ndennduɗen ko, njiyaa no min njiiri ni, nganndaa no min nganndiri ni, ndennden darnde nde no Allah ñaari fof waɗiri noon. Bisimilla ma e Allah. Banndiraaɓe Agnam Yeroyaaɓe, mi salmini on. Salmini katante leñol mo ngannduɗaa ko keftinaaɗo e leñol ɗemngal Pulaar kala ɗo woniri. Ene waawnoo wonde pele makko ɗo e Fuuta, o yaha France, o sansa jaɓɓal. E kala no aadorinoo ɗo, Allah nawii mo ɗo kaake ndaartate, kono o ɓuri haɓanaade ko ɗemngal makko e leñol mum. Gila to adan, ne wiyee joomum ko ɓoccoonde, ɓoccoonde raddataa saka sonnga ɗum ɗo. So wonaa mankuɗo faamde, joomum holto fayi. So a anndaa noon jahoowo to fayi, faamaani ko gollata, njiyaa mo omo yaha pawaa mo kaaƴi, tawa a anndaa holko woni jaanje makko. Noon d'abord, ɗum ɗo woni tiitorgal. Yeroyaaɓe tan jeyaa. Ibrahima Kane tan katante leñol jeyaa. Ɗo noon ɗum waɗa, koye Agnam Yeroyaaɓe waɗa. Kono hannde, ma ɓii pullo kala ɗo woni e diiwaan he, Agnameeji ɗi no potiri, moni fof ne waawi arde darde jannga ɗo, daña heen nafoore, taw sababu o ko kanko e Yeroyaaɓe naaɓe. Addimi ko aadi ngaadondirnoɗen haa nganndon. So won ko wonnoo e mon, wonaa noon woori. Min mi yawataa koddiiɗo. Saka koddiiɗo mo ngannduɗaa qirriiɗo mo. Min ko mi koddiiɗo mon. Kono won noon ko mi koddiiɗo mo qirriɗon. Kala ɗo puuyruɗon mi ɗaayra noon. Sinno ko ɗo ngonnoomi, alaa kabroomi ɗum. Ñande mbaɗɗon ɗum inauguration nde, heftine nde, ko min aranno e jaati heftina ɗum. Daroomi darodoo e mon. Waɗi noon, addi mi hannde ko ndaarde yiide. Kono so a ndaari a yii, aɗa anndi won ko manki heen no foti fof. Kono yiɗaande nde kam nan ɗoon, anniya o joofi. Min ne mi waɗa heen hono no mbaɗirɗon heen kon ɓiɓɓe Yeroyaaɓe naaɓe ni. Tawi ko goonga yam kon ɓi Yeroyaaɓe naaɓe. So mi arii won ko tawmi ene fuɗɗa e Yeroyaaɓe, hay so mi joofnaani mi waɗa heen laalo e lamɗo. Donc nganndon ɗum ɗo, so wonaa mankuɗo faamde, ko enen fof ndenndi. Kala baɗɗo heen mbuuɗu mum ne kadi, wonaa Ibrahima Kane walli de. Holmo o walli? Ɗemngal Pulaar e leñol Fulɓe. On o walli. Wonaa Ibrahima Kane. Ɗum ɗo o waɗaani galle baam makko. Wonaa sariya makko tan taƴoyte heen. Te caggal nguurndam ko maayde. Woto Allah yaawnu. Enen fof. Ma o huutoro, mi huutoro, kuutoroɗon goɗɗo mo wonaa kanko, wonaa enen ma kuutoro. Ndeke noon o feewnani ko aduna mem, aduna o feewnani. Hay aroyooɓe ɓe ma kuutoro. Mo kala nannguɗo heen, dañi ko waɗi heen, dañi ko golli heen, so a gaynii tan, A yettat Allah ni, jetta Ibrahima Kane, wonde sababu mbaɗa e leñol ma, mbaɗa e ɗemngal ma. A yettan mo kanko. Par ce que so neɗɗo fuɗɗiima ko moƴƴi, sa jilli heen mbuuɗu ma walla a dariima tan, hay so ko mi arno tan ƴeewmi, hay mbuuɗu mi waɗaani heen. Yo mi yettu Allah e Nelaaɗo, mi yetta sababu o, mi yetta Yero Yaaba, kono mi yetta mo kanko. Kanko woni waɗi initiative, woni fuɗɗi miijo ngon miijo. Heddi kala e ɓesngu Yero Yaaɓe naajo walla goɗɗo taw mbaɗiri heen sababu ko sabu ɗemngal ngal e leñol ngol. On yo yette, kono noon sababu o ko kanko. Noon min njaarnimaama Ibrahima. Min njaarnimaama yiɗde ma ɗemngal ma. Min njaarnimaama yiɗde mo leñol ma. Ɗum ɗo Yero Yaaɓe.